Ñaw. Ñaw wiyetee ko hoɗo bonna, yiyata naworaani. Banndam mo wiima ñaw huɗiima, mo yiɗan ma laatiima gaño ma. So tawi en ƴeewi, en ƴeewtindiima, ma en taw gaño neɗɗo, goongre goonga, ko wiyetee ko ñaw. Nde wonnoo ñaw ko huunde ɓurnde yaawde waɗdude e fittaandu bani Aadama ida. Neɗɗo alaa gaño, goongre e goonga, haa yetti ñaw. No adira giɗo haa yetti neene ma e baaba ma ni, ko noon tigi woni na adira gaño haa yetti ko wiyetee ko ñaw. Waɗi sahaa mbiɗa teelde e hooram, ngonmi e miijooji, ngonmi e miijaade, miijo ngo ndonkumi dartinde ko. Nde ɓooymi e ngoo ɗoo miijo, ndonkumi yo ngo darto, yo ngo gaynanam ko wiyetee ko aduna. Mbimi yo mi woy, e tawmi bojji kadi mbaawa addande kam ko wiyetee ko cellal. E on sahaa, mbimi wadde tawde woni bojji ngaddanta kam cellal, yo mi luuk. So mi luuki ma renndo ar, so ngo ari ma ngo faabo mi. E haa ɓooyi ɓeerdam ne wi mbele ɗum kadi wona ayiba. Tawmi ngon luukaango no addande kam koko wiyetee ko ayiba. Banndam, mata nanaani ko njimmi ko haalande ma, walla alaa, ngonduɗaa ka jaɓaani. Mata yiyaani ɗo ɗo leliimi. Ñaw ene woni gañam, ene filti kam kala banngeeji. Ene tami kam kala ɓanndu. Ene huftidini kam kala ko wiyetee ko terɗe. Ɗoon ɗo ngonmi, ɗoon ɗo ngonmi sagata, jikka e yaakaare mawnde ene fawa e duwam, yiɗde e yiɗeede, yontude e yontaneede, yaakoreede, ɗum fof de nana fawi e dow balabam. Haɗaani o ñaw lelni kam e ndi ndaɗɗudi. O ñaw haattini kam ɗo gootel. Alaa ko njiyammi so wonaa ko kollaami. Alaa ko njiyammi so wonaa ko kollaami. Alaa ko nanammi so wonaa ko nannaami. Alaa ko keɓammi so wonaa ko tottaami. Min ponnooɗo hollude ko min watti holleede. Min ponnooɗo wallude ko min watti walleede. Min ponnooɗo rokkude ko min watti rokkeede. En nganndi ñaw wonaa geɗal giɗo. So jawdi alaa ndi waɗaaka cellal ronkaama. So ganndal waɗaama kono haa jooni de heɓaaka. Yimɓe yiɓɓe moni fof waɗi doole muɗum kono haa jooni cellal dañaaka. Haydara ɓosaani. So tawi a ndaari a dartindiima, o joom jawdi